bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗoɗen no gonirɗon hande noon émission Jaabeeri koko taaɓi wuuro ene wiye Fora Diawara hande eɗen ɗo jooɗodi omo ganduɗa ko neɗɗo pattam lamo hay sinno ko commerçant kono kadi ko battiɗo hakkille muɗum e nafoore leydi omoni Ousmane Camara hande ma en badde makko o namde e jaabowuji e gueɗe pattam lame ɗeɓe darni e diwan mo Kanel région mo Matam tawa tigirigui koye nder wuuro ene wiye Fora Diawara Seydina Ousmane ko welem mawɗo nde bismiɗa min ɗo ko ardi foof calmina dendagal bandiraɓe daroɓe Windire TV e on saaha puɗɗen golle ɗe assalamu aleykum salmini bandiraɓe fof go fof inde mum e yettode mum e salmini Fouta fof minen ko ɗon min dillata gonga komin commerçant ji Dakar kono il faut komin jeccito Fouta woni fo ha men ko ɗon min jibina ko ɗon min mawni somin dañi hunde kadi il faut komin nawta ɗum Fouta minen komin mbawi dañde fof min denda e mabɓe d' accord bandiraɓe paami ɗum noon haade men e fuɗɗade minema namde e jaabowuji ko ardi pop won reportage momin mbaɗoyno toon e projet pattam lamo mo darnuɗon toon e Fora Diawara natana min e téléphone o min ƴeewa gueɗe ɗe e holno cifori eyyi ido ari tan ko neɗɗo noon ko enen ka furankoɓe en gandano ɗum no feewi wona jangde men tolni ɗon ko miijo men tan ɗum ɗo a tinta tan mbiya est ce que ɗum ɗo wawa wonde mi ƴeewa ɗum ɗo son wawi wonde ko noon addi hakkillaji amen mataw ko miñamo neldanomin liɗɗi to Dakar to nelde min mbimi ɗiɗo de ne mbayi heedɗo yomi ƴeewa toon wayni heede no ɗum sukaɓe ɓe gasi balka ɓe mbaɗi ɗon ɓe mbi liɗɗi ɗi mbayni heede amen jaaha amen ƴewto kanko mo ƴewto min ƴeewa ka haw yi toon wawɓe neede wawɓe hono ɗum ɗo production ko ɓen gaddi ɓen jangguini min ɗo liɗɗi ɗi min keɓirta ɗi ko yummiraɓe waɗi lingu wonno no waɗi façon ngaji ɗiɗi no yimɓe ni debbo e gorko ko ɗum min keɓata min mbawa wadde ɗum pikkirde ɗum min mbawa ittude ɓoccode ɗe ha ɓocco en jogui noon no pikkirta ɗum ko lingu foof en jogui no pikkirte en jogui kadi poids mum wawi pesta ɗum ganda poids mum tolni mbawa pikkirde ɗum so pikkirama noon on saaha sa pikkiri ɗum ganda kadi en jogui date heure uji nde poɗɗa andude oɗo heure yonti hankkadi ɓoccoɗe ɗe ɓendi min ƴettata lingu men ɓiɗa ɓoccode ɗe min ƴeewa ɗiɗa ɓoccode ɗe moƴƴima ɗe moƴƴani ɗeɗon ma gonta ɓiɓɓe ma gonta ɓiɓɓe amen gandi ɗum joni noon somin gandi ɗeɗo ɓoccode so ɓe gonan ɓiɓɓe min puɗɗo pikkirde ɗum liɗɗi amen cooda ɗum ɗo ha Thiès en nokkuji goɗɗi e liɗɗi men ɗi même liɗɗi men maayo ɗi amen keeɓa ɗumen kono ko ɓuuri hen hewde noon ko liɗɗi gummotoɗi Thiès ɗi ɗino gummi wonen façon ngaji ɗiɗi hen ɗi en gummi ko Benin ɗi en ene ɗo ko ɗin min keɓata eyyi ɓoccode ɗe so wi kañum aɗani kañum wofota ko an wofoto an golloto ɗum ko an wofoto tagui ɗum so tawi a pikkiri ɗum an kadi an tawa ɗum wonta ko ƴewde ɗum ha heure ɗi jonta so heure ɗi jonti on saaha ɓiɗa ɓoccode ɗe ganda heure ɗi jonti ɓiɗa ɓoccode ɗe gorri ɗi wonko sekete mumen kono debbo kam mayata gorko noon sa welama no maya malla so tawi aɗa yiiɗi wasa mayde sa oppiri a gayni a ñoota ɗum wurta kono sa yiiɗi mayata ɗum noon goppirta ɗum kono debbo kam mayata mbatta ɗum e ndiyam sa ɓiɗi mbatta hen ndiyam wonko mbatta likkiteji mbatta hen ha wawa ɓoccode ɗe mbawa labde wonko ittata e gorko he mbatta e debbo he ɓoccode debbo he ɓiɗa ɗum mbawa jillodirde ɗi irta ɗum kono woni mintaji kewɗi mbawa ɗum wonto mbatta ɗum emin jogui kesuji min mbaɗata pañiji mbaɗata ɗin pañiji ko hen ɓoccode ɗe mbacci ma ƴeewa température o hol hande ƴeewa météo holko janggo addantuma janggo holno wayi il faut ko ƴeewa ɗum sa ƴeewi ɗum ganda no mbawɗa fewjude ha mbawa yadude e ñalawma hen so tawi kadi ndiyam ɗam kadi ƴeewa jogui appaire uji ma ƴeewa ndiyam ɗam hol ngule mum tolni e ɓuuɓol mum tolni il faut ko ganda ɗum sa andi ɗum on saaha mbawa wadde hen ɓoccode noon so jooɗima ha 24 heures on saaha jamma a jooɗotako a ɗantako gati gon tawa ƴewtade ɗe gulliki ene yaaha ɓooya ene ɓuuɓa yaaha ɓooya tan sens so sensi ƴewano cansirta machine ngaji ma ko noon tolnori
kono sa tawi no yeehi ha woni yadde 24 heures malla manque 24 heures mbawa ittude palatuji ɗi sa ittani tan koko bonnata wayno jawdi ndi ha guila ko guesa ba ko gallol ha woni grillage ha woni fof ko denal tan liɗɗi ɗi ne ala sago ndungu ko ari en heewi probléme guila e colli garuji en nawa liɗɗi ɗi sa waɗi liɗɗi tukoji woni colli garuji nawa ñalta ko renede ɗum fof ne heewi caɗele ɗum ko miñam gonɗo Dakar o ko on woni o jooɗaki ko hen tan woni toujours ko yi hen fof o namnoto so tawi ne wawi heɓa tan o ƴeewa no heɓiri ɗum o nelda ɗum ga hankone o jooɗaki won toon wonimo liggo kono noon o jooɗaki hakkille makko woni tan ko ga kala kono guesa ba yaari yeeso kanko ko hen tan ɗum ko golle ɗum tan woni ko wayno otoji ndemoji e ko wayno machine ngaji goɗɗi ɗum fof état foti wallude men hen kono min doola men taw ne wawi wasi yettade ɗon kono min cuwa taw heɓ ndiyam min mbanno ɗum ko forage premier min gasno forage goto premier ma won duuɓi tati hande on min tawi yonani min gasi goɗɗo min gasi goɗɗo ɗum tati min mbaɗi peeje amen nde fof min mbaɗi gati hay so jamma ari amen keeɓa mbawi heɓde ndiyam aɗa joni ɗiɗo ko solar uji nangue so yalti en waɗi solar uji ɗin noga tan koye nangue so yino ha jamma ari kadi min jogi groupe aji ɗiɗi ɗi force uji ɗiɗi en mbawi dogde ɗin mbawi continude addude ndiyam mbiɗa ɗamini tan ma wonɗo hedde nogas tati ma nogas nayyi façon lekki ma ha e nogas joyyi mongo en goro en guila e mandari en e orange en foof ne ɗo ko wayno raisin en foof ne ɗo amin jogui famille ne hen waɗi emploi aji goɗɗi foof ne hen ɗo ha jurfuɓen ɗo foof ne ɗo yoyni ha babarankoɓen ɗo foof ne ɗo wawɗo liggade foof joguiɗo hakkille gandal banggue ligguey o foof so ari ne wawi liggade ɗo banggue laamu ngu wallita min e machine ngaji pour demoji ɗum amin cohli ɗum no feewi ɗum ne kadi walla min no feewi e machine sa ala machine demowo a yahani gati kañum awata kañum remata kañum waɗa hunde foof hande machine demowo jogui hunde foof so tawi min ngala ɗum a yahata fof ko waɗa junggo tan junggo remata ɗum wata yaade mum kono woni hedde 20 hectares malla 18 hectares remde ɗum junggo tan ɓolo wawa wonde kadi waɗat caɗele no feewi sa ala machine demowo machine ɗum tracteur a yahata e nokku ko wayno kadi ballal amin jogui jawdi ndi ne il faut que jawdi ndi walle jawdi wallata ɗum ko wayno rakkal en wayno goɗɗum en rakkal noon ko jogui machine ngaji amin sayso min namni machine ngaji ko pewnoji rakkal en foof amin ñamno ɗum laamu ngu gati amin jiiɗi nayyi kadi min ewnima laamu ngu walla min e nayyi ɓireteɗi foof wawa wallude diwan o yimɓe fof kala jiiɗo kadi rewa hefta hen gati guesa ba hono mabba weeɓani ɗo kono noon yimɓe fof nene ƴeewa wadde hono majjum gati ɗum ɗon ala no foti min ganno tan ko ɗanndugal min goppa leydi ndi min jaha ɗanno kono hande o so laamu ngu walli min Fouta foof golloto hande ɗo so tawi min wawi ligguinde hay kon capanɗe jeegom malla temedere neɗɗo ne liggoɗo aɗa andi ɗum kam ko guesa ba ɓuurni foof mbiyanmi bandiraɓe no jiirumi baaɗo guesa ni golle ɗe foof nanɗo ka sibi ɗo to daariɗen ɗo ene koye leɗɗe goro lombi hakkude meɗen ɗum heewani e nder Fouta ko wona ɗum baaɗo guesa kala kone golle nanɗo en jii baali nanɗo gertoɗe nanɗo boje nanɗo ndawuji nanɗo baaɗo guesa koba guesa ɓamtare ko guesa ɓamtare gasibu en jii ñama ko nanɗo waɗa basalle nanɗo dene nanɗo mi wiyanima diwan département Kanel o tan mbimami ko région Matam o foof mabba dañ hen garta muɗum eɗen gandi e campagne mabba goto tan koba ligguinta ɗo ko tan eɓe ligguinɗo ma won hedde capanɗe joyo gorko wadde eɗen gandi ɗum ɗon ko ɓamtare en jii so tawi sukaɓe bonjinaɓe ne ɗo gonno jeeyaɓe bonji ina ɗo liggotono ɗo e nder baaɗo guesa wadde koɓe jultoyɓe yimɓe hewɓe won immotoɓe ɗo Dakar hay ɗo joni en jii ñaaki nanɗo e nder guesa he eɗen gandi ɗum ɗon foof ko ɓamtare nokku ñaaki jumoyteno yimɓe jahanno ladde jiiloyo ñaakiti koɗi gara gonay fewnude ɗum gonay jumde ɗum joni noon Allah walli en e oɗo projet o neehi ñaaki o addani en ñaaki ɗi ha ɗo e nder Fora Diawara projet baaɗo dani e diwan he weeɓani oɗo projet kanko ko continue ko ndungu e ceeɗu hay fatata ina e projet he ina waɗe min no jinmi hande état o waɗa jinmi état o ko waɗa ɗo junggo muɗum e nder oɗo projet kala dillowo e diwan he tawa ina wawi yitade hen hoore muɗum gasibu eɗen gandi oɗo projet ko projet neɗɗo goto ko neɗɗo goto jogui projet o ɗum noon so état watti hen junggo mum mbiɗo sikki en jiiɗeɗo doole so état watti hen junggo muɗum eɗen gandi ɗum kam ala to haaɗi e wasiyam ko état o yoɓe tinno yoɓe mbattuɗo hakkille guila e machine ngaji demoji ha e foof ha e kala lekki fotki arde ɗo henna bon minen mi puɗɗima ɗum ɗo presque guila e 2019 covid 19 fayanma 2020 guila nden presque projet o woni en marche
eyyi ha gandanma arma ha 2023 ɗon kam gandanma ƴetti très bien eyyi ha fayanma hande min mbaɗi effort ji amin fof ɗimin mbawno a commencé par Oumara ɗon puɗɗortomi ha yetti gandama to min biyeteɗo Ousmane o kala ko wawno hen waɗi gati ko toon woni jooɗay kala ko yirli yi ɗum ɗo no fewi ne foti wonde ɗum ɗo he koko neldiga en minenne min toppito hen ben kono hamin keeɓi hen caɗele kewɗe ko waɗi ɗum min ngala appui laamu o eyyi laamu o wallani min so tawi ne wallanno min tan bon mamin jiyan koye amen kadi leydi ndi fof ma yiyen hoore mum caɗele ɗe noon ko ni sifori eyyi hamin jogui caɗele to banggue gandanɗa hoorema ndema to banggue ndema to eɗen gandi enen foof hande ndema moderne gonɗen ndema moderne noon wonko wi ɗum jomum so tawi ne rema wonko sohlata ko ha heewi ko wayne gandama produit barowo huuɗo ho ko wayne kadi leydi ndi to jiiraɗo ma waɗe traité waɗe reeme faami waɗe foof ɗonne so tawi ala kone rema ɗum ko probléme so ala des produits walla des moyens pour coda produit o ɗon ko aussi ko probléme alhamdulillah noon wonen ko Allah dandi min mais wonen banque keddu a wawa yaade sans laamu o hamin cohli otoji demoji no Oumar wiri nani ni taw so tawi min cohli remde min tardata ɗo hamin tarda ko tardinta min ko ɗeɗon gueɗe eyyi min jiiɗat remde min donc ɗumninde ko heddi ko obstacle naturel ko wayno gandanɗa hoorema nguleyki ki eyyi hande kam minen min daraki min ngala saison so oɗo gasi tan ko min nat comme no oɗo gasi tan mbaɗen pause minen komin dariɓe pour continude hamin liggo beele kala gonɗo ɗo en wawi yiden hoore mum janggo eyyi ɗum woni darde projet o minen foof hande hamin jogui renoɓe kadi minen komin rennoɓe koye amen kadi oton côté ngati mbi hora ƴettu hunde foof poya juuɗe goto tan gaccidama yo waɗ no welira ko foti homno dayini andi wona gandanɗa hoorema seeɗa waɗi ɗum ko doole waɗi ɗum doole ɗe noon so tawi ene mbaɗa hunde jiiɗi ko heɓɓitede jiiɗa tan waɗede yo ɗum ni dayni waɗe buyte bonne wona hono noon neɗɗo sa halfinama hunde tan tinno eko kalfineɗa ko beele aɗa yiyene hoorema kankone baɗɗo ɗum e juuɗe ma o yiyene hoore makko ɗum waɗi hande min goni renoɓe koye amen caggal ɗum kadi emin jogui ɗo gardien ji eyyi ɓe montat jamma ɓe montat ñalawma gati guesa bane mawni il faut waɗa renoɓe jamma waɗa renoɓe ñalawma gati ɗo se toon dari to joɗiɗen ɗo hande ayi ko baali goni ɗo hen ma ñammine ma jarne kadi wona ɗum ɗon tan koko feeñi ko suuɗi ko ma yi mbaalu haɗi jibina jamma so ɗi jibini jamma aɗa yiya noɗi poti ni jomum lelto e ɓinguel fina suba jiiya ɓinguel ne maayi ay ɗon ne ko probléme jinɗa ko ɓeydo ɓe sikki ɗum noon ɓeydata ko ustuma eyyi ɗum waɗi noon ma rene très bien ɗum waɗi min mbaɗi renoɓe jamma ɓe jooɗay ɓe darnani ɓe ballinani ko hen ɓe goni eyyi kadi machallah kadi aussi haɓe to banggue mabɓe aussi haɓe mbawi banggueji mabɓe aɗa yiya kadi mbaalu jibina seere mum yalta ayi ɗum kadi aussi namdi ko gandal baɗaɗe hen o so tawi wona gando moƴƴani ɗum waɗi suuɓa ƴeewa gando waɗa e baali he seere mum ne yalta tawa hay goto tinani kanko ara o nattino o fewna ha feewa ɓiɗɗo gandama ara taw ɓiɗɗo yummoraɗo leeli hen o ara o fewnita ɗum ha feewa eyyi mbaalu kala koene foofa waɗ ɗum comme no mani an neɗɗo gati kala ko cuhluɗa ene sohla hon ɗum wona ñamde tan yarde non goɗɗum ne sohla ɗum noon so tawi en gimmimi oɗo côté aussi ayi ko heddi kone to hen a wirtima ɗum woni ko wayno ndawuji ɗi e ko wayno ko way noon aɗen ɗum ɗo kam so tawi yaltiɗo koyngal heftaki ɗum waɗi ko ndenka mawko woni ɗon wona jamma yo ñalawma eyyi so tawi en gimmima ɗon kadi hay guertoɗe ɗe ɗum ɗo ɗum hande koye ladde gonɗen kulle kewɗe ne jaaha jamma guertoɗe ɗe tokose ɗe walla ko nandi pondoge uji so tawi ɓoccini joni so tawi renaka ko nande laadoji ɗi so gari moɗat ɓoccoɗe ɗe so toñini kadi ɓikkon tokconkon so gari moɗat ɗum min jiiɗo e ganduɗa hoorema probléme uji ɗiɗon min keeɓi ɗum ɗo ɗum waɗi min ndenat jamma min ndeɗa ñalawma koye ladde wona ullude e cewkon jawle e ko way homno noon ɗum foof ne jippo min ɗo hen so tawi wona hamin daari ɗum ne kadi aussi ko probléme sa yimmima ɗon a yeehi to banggue liɗɗi to kadi toonne kadi ganduɗa hoorema ko ndenka mo ala jonde wona jamma wona ñalawma ko sohlata ñamde ko sohlata ɓuuɓol ne woodi ko sohle ɓuuɓol so heɓani ɗum moƴƴani to banggue kadi aussi nguleyki ko ene woodi ko sohle nguleyki so heɓani ɗum moƴƴani
so yi ha mowni kadi ko ɗon ni mataw so to mownata ɗo ɗon ndenka ka ɓeydi eyyi gati to famɗi so ɗumini ɗo so tawi a watti ɗum e nder beeli he ɗi gonta nder tan ɗi jeeta jiira ko ɗi jelta saaha fof ne jeltani koye liwe ɗe gimmotoɗe ladde ɗe ɗon wonon ne ɓatti waalo dane ma o nen tout près gimmorto toon gara kala to hendu mum ɗum ne uuro ɗum arat ɗo hen min gonan koye habde mum lampaji neɗɗo jamma so wari min kuɓɓadde kanji foof kala to hunde woni hamin jiiya ɗum waɗi ko ni min catorto ɗum ha weer so weeti kadi aussi renoɓe ñalawma ɓe gimmo kadi ndena to banggue irrigation to kadi aussi toon ne ko homno noon par ce que ƴewata ko alvéole aji gadduɗa e Allah lori ene pamɗi to famɗi ɗo sohli ko ndiyam hayso mawni ko ndiyam sohli ala haali to famɗi ɗo wawa wiide addanam wawa wiide waɗanam wadde foof mum koye ma ko an woni yummum an woni bawmum ko an renata ɗum an yahati mum ene sohla ndiyam ene añi huuɗo so heewi huuɗo ko ni so manqui ndiyam kadi aussi ko ni ɗum waɗi ko vérification total namdi ala jonde ɗo hen ko noon min woni komin nomin guurti ɗo hen kañum to jiita ɗum ɗo kañum e ɗum metti seeɗa keeɗe e game gati ko wurata e leydi ko nder tan woni ɗum en metti gaynaka min metti gaynaka gati game ɗe gari ɗo a heewi presque kanje ko ɓuuri hen hewde ni min battidi wadde ɗum koye bassin ji liɗɗi ɗi won noon ne wawi wurdude ko hen min battidi wattude ɗum gari min keeɓen probléme uji kewɗi ɗum wonata ɗo ha ɓooya jiiya asa nder aɗa jooɗo ko juuri tawa yiyani hen hay gotel mbiya ɗe jeehi ha juuri noon wooda ko yalti hen walla woni hen ni ko yaltiri banggue goɗɗo sa noddeɗa mbiɗa aran game nenɗa walla game nen to e game moon min gartir ɗum e sakket ɗo min ko noon hankkadi muusi min batti ɗum koye nder bassin ji liɗɗi he bon ɗon ne aussi hamin jogui ɗon probléme par ce que mbima neɗɗo sa reemi yowa ayni il faut que aussi daña des partenaires pour mbawa wadde écouler produit ma ko way homno noon ɗon ne hamin manquira ɗon seeɗa min ngala des partenaires ko yewti ɗum ko kadi minen min basi koye luumoji he wonko bien vrai wonko arata ɗo hen ha heewi kono won noon guesa bani mawni ko heɓoto hen ko ne heewi koye luumoji he tan min jahata hen min jeeyata e wonde gandanɗa hoorema marché ji mawɗi ɗi ko wayno marché de Hunare e Sinthiou Bamɓe ɗon kam min jaaha hen min jeeya hen très bien mais ɗum foof e waade won noon guesa bani mawni ko heddoto ko ɓuuri hewde hay min jaaha min jeeya ɓe ne gara ɗo ene jeeye min heddo ko heewi min donka ɗum ni mamin jaaha min mbaɗa rappel ko min noddi ha Dakar en Ousmane gonanɗo min toon o saaha min daña ɗon ɗum ɗo ƴewan min toon des clients min guitteɗa ko heewa ha heewa nawe toon kono sakket ɗo kam ko heewi hen min bonirama ɗo gati min ngala to min jeeyi quoi vraiment min ngala chambre froide min ngala min ɓooyi ɗum haalde kono ha joni min keɓani hen hay batte to banggue guertode to alhamdoulillahi rabbil alamin toon kam ne yaaha très bien gati yimɓeɓe ne cohli ɗum nde wonno ene waɗi restaurant ji des grands restaurants comme par exemple gonɗi ɗo de Sinthiou Bamɓe walla comme no Kanel wonno minen min jeeyani ɗo en tan wonko arata ɗo ene sooda kadi aussi hamin jogui des commandes paaɗi banggueji goɗɗi ɗum kam so tawi min nanni hay so min kuuli ha min ɗumni ni Allah ne heewi wadde hen sutoro foof min gayna ɗum ha min mbatta namdede kono ne waɗi hen des période hamin keeɓa hen gandanɗa hoorema caɗele pour no min jeeyiri ɗum eyyi hamin keeɓa hen caɗele no feewi ha woda hen ko heewi mayire min ɗo hen walla ko way homno noon min ko mbasiytomi jeunesse o ko yooɓe gandu hande oto gonɗen ɗo aduna o il suffit seulement ko mbaɗa point de départ tan a heɓat ngaalu o woɗɗani ko a dillat tan sa dilni sababu tan wodata ko keɓɗa gati min ko noon woni ko mbiyannomi min hay so tawi mi ɗum ni mi yiiɗa wonde ɗo e Afrique min jimmi ko yaade à l'extérieur mi yaha no keɓirmi foof noon ene moƴƴi hay sino koye gaaluji he mais à force que mbiɗa heeɓa conseil aji mawɗi comme no Oumar guila aji ko oɗo projet ne ɗum ni hamin jotodiri ene haalnami hen ko heewi gati min ko Dakar to gonnomi étudiant gonnomi fac lettre département d' anglais guila mi parani toon ni omo wiyami ara golliden guila ni affaire o suwa wawde homno dayini guila homo rosanno a mai o yaha o nawoya saret mo o addiya ndiyam o adda ɗo roosa kam goto wonno ɗo ha battumi ar ɗo min gonɗo ɗo waɗa pépiniére homi yeeya min wallamo nomin jeeyiri ha min batti yañude ɗum ha Ousmane nani e jungo mum doole ɗeɗo keeɓi
kono min mbiyannomi tan ko yaltuɗo yaha ƴeewoyande e ɓuuri ngati ɗo ala importance mais mi tawi koye tooro gonnomi quoi ngati ɗo ko alhamdulillah fof ne heɓoɗo ko ƴeewoyta ladde ko ngati ƴewra sa yeehi a heeɓi ko ɗo patuɗa eyyi kala ko mbawɗa hen heɓoyde ko ɗo patuɗa wadde noon ko mbawɗa addude fof sa ari ko caggal ko wonno ɗo woni kettata ngati sa tawi wonnoɓe ɗo ɓe mbaɗi hunde sa ari mbiyata kaɗa waɗa hono ɗum ko caggal maɓe woni ko kettata eyyi ɗo en hunde ne heeɓo machallah jarani ko jomum en mbiye ene ndewa galuji walla ko way homno noon ɗum wona meilleure des solutions yalli guura yalli maaya hay sa yeehi toon pour daña il faut des années so tawi galle ko an wonno jakoɗa tan bon o tampat min eragam état tan ko ni hono ɗum ɗo weeɓani leydi he neɗɗo goto tan daro waɗa hono ɗum ɗo weeɓani kadi mbeɗa sikki kadi aussi so tawi hono ɗum ɗo woni état foti ko gandanɗa hoorema jaggude hen ha tiiɗa waɗa kañum jeeyi ngati ɗum ɗo sa ƴeewi tan ko ustude chômage e leydi he ustude chômage o noon ko hen woni ko état dogata état yiiɗa gandanɗa hoorema yiide ɓiɗɗo sénégalais immoɗo yaha ƴetta galuji en yaha waɗa rejoindre gandanɗa ma l'Europe état yiiɗa ɗum noon yiide kala kene waɗa taw ko gandanɗa hoorema ko lawol gandanɗa hoorema ƴettuɗa par kayitaji ma jaaɗa e vol wona kay oɗo gandanɗa voie illicite état yiiɗa ɗum noon ɗum ɗo noon so hono ɗum ɗo waɗi foti ko jaggude en très bien walla jomum en comme no oɗo ɗum ɗo no wayni joni homo sohli ko heewi ko sohli ko noon ko ballal état o il faut état o waɗa hen junggo mum minen komin cohli ko homno ni min cohli to banggue ndema gati ɗo woni ɗo ko ndema awo aynaka a faami foof neɗɗo hen so dañi pan noon ɗon ne ko probléme eyyi joni noon so tawi état o wawanno wallude min hamin mbasa dañde probléme ndiyam walla hay somin daña probléme ndiyam taw ko seeɗa seeɗa wonata ɗum ne hamin jiiɗi o walla min e forage uji wona goto neɗɗo san ñaago to ñaago seeɗa kadi minen kadi aussi seeɗa jigani minen seeɗa wona komin poti ñaagade gati projet o no mawni ene mawni amin cohli ballal to oton côté no fewi no fewi no fewi no fewi walla min gandama min keeɓa forage uji min mbawa gollude nomin jiiɗiri ni gari wona département o rek wona région Sénégal hoore mum wonko faade amen bon pour min mbawa tottude oɗon résultat moɓe jiiɗe amen o il faut noon min daña appui banggue goɗɗo état o daro banggue itta wiya ɗum ɗo mbawi ninde moon itta walla min mbawa o gandanma minenne wallidde leydi ndi to oton banggue ɗum ko erago ngon mbaɗami lancé état o walla min to oton côté mi weltima no fewi kadi bandiraɓe fof mi wiyaɓe ɓe jarama surtout noon an mo kaldami ɗo dariɗo yeesam ɗo Omar mi weltanimama no fewi gati homno ni weeɓani yimɓe cohluma ƴetta bagage ma mbaɗa transport ma fof mum gara nottoɗa ɗumen gam yidde wallude mun e yaadude mun en homno ni weeɓani vraiment min beltanimama no fewi kadi min beltanima aussi Windere TV min beltanima ɗum no fewi no fewi no fewi hamin mbiyaɓe tan aussi yoɓe jokku golle merci on jarama andari vidéo beele ene woodi ko ganduɗa ɗum ɗo aɗa yiiɗi mana ɓeydude ɗum hen haade men arde e namde ɗe wonko jimmi ɓeydude hen wajiɓe ɓe heeɗimi ko kaali ko koɓe kaali ko ko gonga aɗa andi mbaɗo wona jaaɗo États-Unis wona jaaɗo français ko ɗo e Dakar woni waɗata ko yeer kadi ko mbusuji ko yeer ko mbusuji ne waɗa ñafal tan ha Allah waɗi e hakkille addi yomi rutto wuuro ko ɗum tagui duttimi e wuuro kono wona ne doole no gooti mataw ko peeje no gooti tan kono wona doole no gooti peeje ɗe mbaɗi ɗum ɗo peeje ɗe mbaɗi ɗum ɗo Seydina Ousmane so neɗɗo waɗi investissement poɗɗo dani hay sinno neɗɗo daari e vidéo ji ɗi tan so yii tan kulle mbaɗɗa toon ɗe ɗum tan ene andi ko ɗum ngaalu so yii tan liggey ma nan mbaɗaɗo toon ko liggey to banggue leydi to banggue forage uji to banggue machine aji so neɗɗo yii tan anda ɗum ɗo ko investissement gonguire gonga ko ya dañ tan ha ɓeydoɗa dañde walla fandare ma gonga ni ya dañ saabu mawɗo amirta maire holko woni fandare ma e projet o a jarama Oumar woni fanatama e projet o mbiɗa yiɗi dañde hen so neɗɗo ne waɗi hen kalis walla waɗi hen finance yiiɗi ko dañde hen ene yiiɗi kadi e diwan o
liggo hen woda ko dañi hen ene yiɗi kadi wuro ngo daña hen woda ko dañi hen ko ɗum woni fandaram sukaɓe hewɓe noon ɗon liggaki so goppama tan liggetako kono hono ɗum ɗo so waɗama hakke yimɓe 50 walla 60 neɗɗo ne wawi liggata hen ko fof daña dépasse mum ɗum ko yettere Allah yimɓe hewɓe ene gowi yiide e projet ji kono keewi yiide tan ko projet ji mana gurnadi woni leɗɗe loraɗe walla ko wayno deneri walla ko wayno gawƴi e ɗum yimɓe keewi yiide hen kono oɗo projet won goɗɗum mbadi gondinde yimɓe jii hen yimɓe jii hen presque projet o ko ndema awo e gaynaka yimɓe jii hen liɗɗi kono jii hen kulle wuuro jawti kono jii hen kadi mana kulle ladde eko wayno ndiwri en te ene waɗi ɗe ganduɗa wona ɗo e nder leydi ndi goni holno mbaɗɗa feere ha keɓɗa ɗum holko woni fandare ma hen fandaram Oumar jarama fandaram hen oɗo saaha eɗen yimɓe ko tourisme an tubakoɓe ko ga garanno Dakar garanno walla Daren walla Casamance en walla Mbour en jimmi ko tourisme an ɓe tubakoɓe arannoɓe ɗo ɓe dutto ha Fouta kadi ene waɗi kadi wonko heddi woni holɗum ɓe ƴefti autorisation goɗɗo ɓe nanni pour noroji baroɗe cewɗi pour fo wawa nehede toon foore waɗini kam fo heddi ministére o signa fo waɗe ɗon taw tourisme an aranoɓe ɗo ɓe jahata ha Fouta tawani hay sukaɓe men janggoɓe école aji jarani kene gara ha parkadane ga e jaha toon ene jewɓo ene janggay ɗum en janggay ɗum kam fanaramne hen hebde kulle ɗe est ce que ne weɓanma a finat tan keɓa holno keɓirta ɗum exactement saabu min kam ndaw jiyannomi ɗum tan koye e télévision walla ni mi nana ɗum manani tindi tindol ngol gewide ndaw rewa ɗo ndaw rewi ɗo ne fayi gueji mais cette fois ci min hoorami ha pawmi junggam e ndaw holno keɓruɗa kulle ɗe ganduɗa gona e leydi men ndi hayni gonɗe e leydi men ndi saka noon koko wayno ndaw en hono keɓruɗa ɗum est ce que ne weeɓi weeɓani ko miijo jokkodirde yimɓe mawɓe ene ɗo e yimɓe e leydi ndi ɓen jokkodirmi kala ko jimmi ɗuminde ɓe mbiyanma ko ni heɓorto ko ni heɓorto ni heɓorto ko ɓen ballimi ha jettimi ha mbawmi hebde ko wayno ndawuji en façon ngaji gonɗi ɗon ɗi fof ko ɓen ballumi wona mi ha Kaolack mi yeehi ha Touba mi yeehi ha Mboro fof ko ɓen ndendini juuɗe ballimi mbi ko ni heɓorto ko ni heɓorto ko ni neroto ko ni neroto ko ni neroto Allah waɗi ɓen ballimi hen ko kalis kam heɓat ɗum weeɓani haydara hen weeɓani ah bon transport mum kadi ko kalis rendata e goɗɗum kawko mbaɗa sodde oto luwanta ɗum nanno ko ɗum namdi ko weccet weccet haɓani namnide voilà joni hol risque uji ɗi galduɗa manan ene hen ene waɗi risque uji ha wayno de waɗi boje min jiiɗo kankaleje ɗe ganduɗa ɗe min gowani yiide ɗo min jawle en ko woni hen ko mo yaɗande climat ji ɗi jiida ouais surtout ça yahata ha ɓooya gadda toon nguleki tampina ɗum wara ɗum wonta kadi koma taw ko debbo e gorko gadduɗa debbo maaya walla gorko maaya wonta ma coodoya kadi goɗɗo gadda lomtina ɗum kam caɗele ko risque ji kewɗine hen toujours min dañat ɗum min dañat boje mayat min dañat ndawuji mayat fof maayi ɗon tuggude ko puɗɗiɗa liggey o ko oɗo projet femde e ñalawma hande beele fuɗɗima wadde gartanɗam ganduɗa ɗum ɗo kam ene sembinma e ɓeydade e wadde investissement ngaaluji oɗo saaha joni to jaraten ɗo kala ko naati ha joni min gon koye wattude e guesa he guesa ba doole ɗen e ɗuminani taw timmani taw timmani ha joni on komin keddorani wayno leydi holko manque jiɗɗa wiide e force uji tati ɗi nen ɗon masiŋaji nayyi goni hen kon ɓe ɗiɗi ɓeydanede force uji sambude fuɗaɗo ɗo manquera ɗum surtout ça noon eyyi ɗum kam amin manquera ɗum ko sa ala ɗum awa remde kala ko ndemɗa bonat amin jiiɗi kadi wadde ko wayno autoji taw autoji mawɗi kam dañde camion ngaji taw ne mbawi nawde to belɗa fof ne mbawi nawde amin jiiɗi kadi ko wayno pouleji taw ko ɓoccoɗe taw ko mawɗi taw hamin mbawi sarwude diwan o fof taw ko ɓoccoɗe ɗum kadi hamin manquira voilà an hani haala ɓoccoɗe mi tawi ɗon mana machine ngaji ɗi ganduɗa ko toppitiɗi ko fate ɓoccoɗe beele oɗon mbaɗa ɗon pondeuse walla to jiyatan coodi ɗon guertoɗe walla on gaddat ɓoccoɗe kadi mbaɗɗon feere kadi ha gonta coppi ɗon amin mbaɗanno amin gaddanno ɓoccoɗe kono machine ngaji ɗi to goni ɗon ɗo ngulekki so yettima wonene degré ɗe mbawa toñude ɓoccoɗe machine ngaji gaddata pour toña ɓoccoɗe amin mbaɗanno ɓoccoɗe importé ɗe gummorno ha Brésil amin gaddanno ɗumen kono somin mbaɗi hen ene toña saaha so ngulekki heewi wawa toñude machine o wonata tan koye sigde so ɓuuri 37 degré tan enene jaaha ha 40 quelque degré jaaha 45 machine o wawa toñude ɗum
machine ngaji ɗiɗi nen ɗon go fof ne nawa 1056 ɓoccode ɗum fof ko tuñude coppi kono saha nguliki ne tampina min ngala chambre furata min nan toon machine ngaji ɗi mbawa tuñidde ko ɓoccitata ɗon ko min jiiɗi kadi kala ko ɓoccina ɗon taw aɗa wawi nandude dabbude nde kala ko ɓoccina taw aɗa wawi nandude machine ngaji he ɗi toccina ɓiɓɓe ɓe to banggue e ndemanteri ko wayno pompiteer en ko wayno soble en beele on meeɗi remde quantité kewɗo ha guittuɗon toon parɗum ɗum ga en mana e Dakar taw ene yeeye aɗa andi min ndemi ɗum soble saaha ɓennuɗo min ndemi soble ɗe ndekki hejjo toon hamin gaddiɗi ɗo e Dakar e galle he ni min gaddiɗi min mbaɗi ɗo noon prix de Sénégal soble mabɓe fof jaltata koye saaha goto prix o yanat tawde ala to moftiɗa go fof heñoto yidde yeyde law oto soble bonna e junggo mum ko ɗum tampini min ɗo henna so tawi guesa ba ene jogui caɗele tan cattude ko chambre flouat ɗum tan woni caɗele amen ɓurɗe tinede taw komin ndemi fof amin mbawi moftude hen machine ngaji kadi nanon ɗumen toon mana toñi ɓoccode eyyi kadi ko wayno ɗum ñama ko wonko ɗon ko ñama koye hamin jaaha ha 5 tonnes 6 tonnes hamin mbawi hebde ɗum kono a wawa moftude so ɗumin tan leppi ñama ko so leppi tan boni ɗum ko ma ɓe jiida e bana en wonɓe ɗo ɓeɗo kadi kuɓo otoji mumen jaaha gaddoya so jeehi kuɓi otoji mumen jaaha gaddoya mbiya ma tiro hen transport mumen ɗum kadi ko caɗele ko kadi prix en gandi no bona prix beelan pawanma caggal a waɗi piril so tawi kam neɗɗo yi baɗo guesa andat wona cakan neɓi ɗum ko kalis gongre e gonga sa neɗɗo yi ko waɗa toon ko eyyi kono haɗata kala ko goto wawi ko ɗiɗo ɓuuri won investissement ji hay sinno neɗɗo ne wawa ɗum état ɓuuri hewde doole beele a waɗi ɗaɓɓade ko fate état o hollude ɓe an de aɗa yiiɗi andene addude junggo ma e emploi leydi ndi an kettoɗa koye banggue ndema eywa kollaɓe ko cohluɗa a meeɗi wadde ɗum walla gila joni ma won hitande fawde mi windi projet am mbaɗmi déposé ministére o namdi kam délibération gaddumi délibération dokkumomi o namdi kam état de financé o wiye balɗe joyyi ma do état de financé maggal Touba ne heddi balɗe joyyi e mbaɗmi état de financé o mbaɗmi déposé ha joni mi nanani soko tawino aɗa jogui wasiya mo parata e jiɗɗo wadde projet baɗo ni hay sinno tolnaki ɗo kam e doole e holko wonata go belaɗo fof kam ne wawi wadde projet kono projet kam weeɓani marawde weeɓani ene muusi weeɓani muusi banggue e ngaluto est ce que wona projet ma o muusi saabu manan projet ma o hono makko o eɗen mbawi wiide ala e région Matam foof baɗɗo layanteri e gurnadi kono kadi baɗɗo kadi manan kulle est ce que wona ko cajjiɗɗa ko séri ha sa renaki yimɓe so jii projet ma hoto kulle wadde projet ana hulmini mataw ko miijo goto tan addi ɗum e wiide fof ne yaadina ɗum e duuɓi tati mbiya aɗa ƴefta fof aɗa wadda ɗum ne muusi ene muusi kono kala bawɗo remde soɓe kaani mum ha soko demi hectare walla 50 walla 20 sur 20 rem mbawɗo wadde soble mum ko mbawɗa remde fof rem kono projet ji mawɗi kam ɗin ne muusi no mbaɗɗa ha keɓɗa ñaaki par ce que joni hankkadine ka jiɗɗo yimɓe hankkadine natta yaadene ene jiiloyo ñaaki kala cohluɗo jumiri tan ka jiɗɗo ma nan arɗo no mbaɗɗa ha keɓɗa ɗum beele kadi ko keɓɗa ɗum ko fuɗɗima jibinde walla suwata o mbaɗmi fayre ha keɓmi ñaaki jokkude min ko waaji goto ene diwan Agnam to on addinimi keesuji gadandi coorimi mo jomni ɗum o fuɗɗi fewnire ɗin yeehi ha ɓooyi noon ñaaki ɗi keewi ɗon ɗi gari ɗi keewi mbimi noon tawde ɗi keewi yomi ƴeew goɗɗo ƴewmi goɗɗo joni addinimi e 20 caisse goɗɗo woni no 30 ni addi ɗum ɗon wonde ɗi jibina so lawol gotol walla ala keesuji garani sappo ɗi jibinin ko garɗi ɗeɗo balɗe ɗi goni cuwa kono ñaaki ɗi naati soko tawino aɗa jogui erago ngo paruɗa e état o saabu oɗo projet kam farte tan ko état tan namdete beele kadi wonde meeɗa jaggude junggo goto e mabɓe mbaɗɗa feeta ha kaƴƴa junggo mum ha yeehi mana ko waɗa ko sous préfet haalnama yeehi toon préfet yeehi toon directeur agriculture Kanel yeehi toon directeur affaire pes yeehi toon de chef de forêt yeehi toon kono hay goto e mabɓe addani ballal pour faade am ɓeɗo fof jeehi ha jii guesa ba ɓeɗo gonani toon laamu ko ɓe goni laamu ɓe goni laamu ɓe goni laamu ɓeɗo fof jeehi ha toon jiiri yitere mumen
kono hay go haydar min jiyaji. d' accord joni so tawi nen woodi konngol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe e wasiyade kadi e ɓe ganduɗa kañumen goni sur le terrain ene liggo mana liggeyo so tawi nen woodi ɗi konngol ɗi ganduɗa ɗiɗi faarude mabɓe e foof e mbaynorɗa holko wonata liggotoɓe ɓe kam ligguima rewnoɓe jamma e ñalawma kala fina guesa baba dani so wona yettudeɓe yo ɓeyu tinnare yo ɓeyu tinnare noon yo ɓeyu tinnare min kam hankkadi mi dartaki ko mbaɗanmi ko mi dartaki kamɓene yo ɓeyu tinnare il faut que ma juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa min mbaɗo finance o jimmi somi ɗumini wiye ko ɗum ɗo arti hen walla ko ɗum ɗo e ɗum ɗo heeɓa hen ko ɗum tan mbasortomi kamɓe wonɓe toon ɓe yoɓe tinno yo ɓeyu tinnare e rango faade e état o surtout ɗum e chambre fourade mo ganduɗa ɗum ɗo hande ko ɗum tan woni ko wawi manan sowde manan kala ko jogori waɗe ɗon produire laamu ngu kam chambre fourade yoɓe ballam ɗon mbawi wallirde fof yoɓe ballam e min kam mi haalniɓe hay ɗum nene projet he ko winda ko yo nene hen grillage uji mbaɗano forus uji mbaɗano ɗin kam Allah waɗi sakket mum Allah walli mi heeɓi ɗin chambre fourade noon ha joni mi heeɓani mi haalniɓe nene winda e projet he ha joni ne waɗa déposé ministére en jooɗi ɗum noon seydna Ousmane Windere TV Allah jarama ko welama mawɗo kadi e yettudema e sembindema e gueɗe pattam lame ɗe ganduɗa aɗa waɗi ɗum e département mo Kanel woni région Matam plus précisément wuuro ene wiye Fora Diawara projet manam mo ganduɗa eɗen mbawi wiide oɗo projet en jiyanimo e région de Matam ɗum noon hay neɗɗo goto fotani yebade ɗum saabu soko tawi a tawi projet ne waɗi tan faw hen junggo ma puusa yo ya yesso saabu Allah andi mana naftortoɗo kadi so oɗo projet so tawi o reeɓi lawol eɗen mbawi wiide e semence ene wawi immade manan e diwan o yimɓe foof ma battu manan liggade min beltanima Allah min beltanimama min mbima Allah jarama Windere TV ne jarnuma ha yesso ko lawol jarama min beltima télévision kadi meeɗa arde to sara ƴeewa guesa bano waɗi woni premier merci beaucoup ok Thank you.